jam wale mon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hetiɓe heeɗiɓe daroɓe Yawpini TV en garti e katande jomiraɗo subaka hande o gam yettinan ɗon ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal joni paɗen koye jayndeji ɗi altine 18 lewru mai hitande junnaji ɗiɗi e nogas jeegom ko sifa e kelle gadan e jayndeji leydi Sénégal eɗen puɗɗoro e jayde enquête quotidien kam musidɓe jayndeyankoɓe ɓe garti ko yuti alhaali landa Pastef kam e coalition Diomaye président ɓe mbita nde ko yuti alhaali subugoji diwaniyankoji woni élection locale ɓe mbi oɗo saaha kay ɗin ɗon partiji ɗiɗi walla mbiyen ɗen ɗon jaggue ɗiɗi oɗo saaha joni natani ko wiyete ko campagne avant l'heure ko ɗum woni ko waɗi e gardidi e natal muɗum kam musidɓe jayndeyankoɓe politique oɗo saaha joni kala ko goto waɗi ma goɗɗo wat ko nandi hen ene wonta nde ko ɓingu bababu ɗum kay woni ko teska e oɗo saaha ko yuti alhaali ɗin ɗon formation ngaji ɗiɗi politique gote mabɓe foof noon yidde muɗum ko jogade terrain woni tan no wiiri kam musidɓe jayndeyankoɓe kollitino wonde kay goto foof nden hollira sembe muɗum e on ɗon fannu ɓe mbi ko Diomaye oɗo saaha kay kañum suuɓi ko ganduɗa kay kañum woni e dialogue comme kay ko ganduɗa kañum woni e yewtere wona ko ganduɗa kay kañum woni jogitari muɗum ngam wawde wadde sédir woni tan ƴamde ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni ɓe o yiiɗi ƴamde hono wiiri kam musidɓe jayndeyankoɓe ƴeewoyen jayde Walf Quotidien kamɓe noon ɓe garti ko e modification kuulal ko yuti alhaali code électoral ko yuti alhaali omo ganduɗa kañum woni Ousmane Sonko ɓe kolliti caggal nde ɗum laati omo ganduɗa kañum woni Sonko kam e yaadi mumen pottitino toon to galle muɗum ngam heblanade on ɗon congrès mo ɓe jiiɗi yuɓɓinde ɓe kolliti wonde kay parti Pastef oɗo saaha kay so tawino ko ladial wonno mbiyen haɓene dogda e ngal ɗon ladial holno wiiri kam musidɓe jayndeyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetende jayde Walf Quotidien e jayde Vox Populi kañum arti ko yuti on ɗon fannu e ngal ɗon moɓodiral ganduɗa kay ɓe mbaɗino ɗum hankiɗo e lamorgo ngo Dakar on ɗon mars mo mbanno e wonten on randonnée PDS holno wiiri kam musidɓe jayndeyankoɓe kono noon jayde nde arti e konngudi Abdoulaye Diouf Sarr mo ganduɗa kay suuti konngudi ko yuti alhaali gonka leydi ndi wonditino wonde kay oɗo saaha joni yonti ko yimɓeɓe gummo natti wawde muñde ko yuti alhaali on ɗon dualité au sommet des institutions holno wiiri kamɓe musidɓen e jayndeyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde Vox Populi jayde nde arti e gueɗe Ndiaga Seck on ɗon nanggaɗo taw noon ene tumira gueɗe débatти gorkati ɓe mbita nde ko hisɗi e nder on ɗon dossier ɗum ene tawe e nder jayde ganduɗa kay kañum woni jayde wiyetende jayde Vox Populi ko on saaha noon e jayde Libération ari arti e on ɗon losku ganduɗa kay fuɗɗama yuɓɓinede ko yoti alhaali omo ganduɗa kañum woni Ndiaga Seck kono noon koɓe pacciri e nder nden ɗon jayde ko konngudi ganduɗa kay konngudi kantorimɗi ɗi belani heɗade caltiɗɗi e hunuko ko nonne kadi ɗi belani heɗade e nafuru ko ɗum woni ko tawate ene woni tan nde ko gueɗe ceysayagal tigui rigui woni ko wonno hakkude omo ganduɗa kañum woni Ndiaga Seck kam e on ɗon biyeteɗo Amadou Lamine Dia mo ganduɗa kay ko kamɓe ɗiɗo nanguira ɗen ɗon gueɗe walla ni ko on ɗon tumimo e ko yuti alhaali gueɗe débatti e gorkati yagal ɗum noon ina tawe e jayde ganduɗa kay kañum woni jayde Libération jande no arti e wiide kamɓe ɓen ɗon ɗiɗo noon ene woni tan nde ko ganduɗa kay kañum woni gaddodiral mabɓe walla ni jokkodiral mabɓe fuɗɗi ko e lewru octobre hitande ujunnaje ɗiɗi e sappo e tati ene woni nde kamɓe ɗon ɗiɗon ɓe ɓooyi wondude taw noon ko eɗen ɗon gueɗe caycayagal woni gueɗe débatti gorkati en holno wiiri kam musidɓen jayndeyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde Libération ƴeewoyen jayde ganduɗa kañum woni jayde wiyetende Tribune Quotidien kamɓene ɓe garti ko yuti alhaali Ndiaga Seck ɓe kolliti kay ko yuti alhaali acte contre nature ne woni tan nde ko rebondissement kay goɗɗo woni ko yiya e nder on ɗon dossier mo ganduɗa kay ko yuti alhaali omo ganduɗa kañum woni Ndiaga Seck kono noon kam musidɓe jayndeyankoɓe ɓe garti e ko ɓawli ɓe ganduɗa kay kañum woni modification woni waylude walla ni saɓɓitade ngal ɗon kuulal ngal ganduɗa kay kañum woni article L29 kam e L30 on ɗon promulgation mo ganduɗa hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye o waɗi ɗum ɓe kolliti kay Bassirou Diomaye Diakhar Faye ene woni tan nde ko dirbiliɗo ɓe ganduɗa kañum woni opposition mo ganduɗa kay ene fanno kanko hoorejo leydi ndi o waɗa bloqué ngal ɗon kuulal kono nde kanko o wattindi ko ɗurnade o yiyande walla ni yidde opposition o waɗi promulgué ko yuti alhaali ngal ɗon kuulal ko ɗum woni ko waɗi e gardirnatal mum kadi noon e ko ɓawli hen ko hono wiiri kam musidɓe men jayndeyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni jayde wiyetende jayde ganduɗa kañum woni jayde Tribune Quotidien ƴeewoyen jayde ganduɗa kañum woni Point Actu kamɓe noon ɓe garti ko yuti alhaali premier congrès parti Pastef ɓe mbi ko Diomaye e Sonko beele mabɓe kawroy e ko yuti on ɗon fannu
no ɗum non ko namdal woni ko waɗi e gardidi natal muɗum wonande kay kamɓe simen jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede jayde vok jayde ganduɗa kañum woni e jayde point acti kono noon jayde acti e pottital hakkude Amadou Ba kam e Abdoulaye Diouf Sarr ganduɗa kay kañumen en ganni woddude e junggo e fandu ɗo e tengguere lamorgo ngo Dakar ko yewti ala haali sungoji payadi honno wiiri kam musidmen e jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde point acti jayde l'observateur kañum yowi ɗon kan yewti e gotka to ganduɗa kay ko caɗele woni ko wurata ɓe ganduɗa kañumen goni joomen werlaji ha tengdono e dognoɓe camion ngaji baɗoji corridor hakkude Dakar e Bamako ɗeɗo caɗele ganduɗa kay ne goni e wurde ɗum e oɗo saaha joni ɗum ko caggal on ɗon blocus mo ganduɗa kay ne teska toon to leydi Mali wonande kay ɗen ɗon pelle ceɓɓitiɗe jihadiyankoɓe ganduɗa kay nene juɓɓina ɗum toon to leydi Mali to toɓe kolliti noon ko ina tolni e camion ngaji sappo e goho taw noon ko camion ngaji ɓesguji leydi Sénégal naaɓe kañumen kay goni ko duppa toon to leydi Mali to ko litti noon wonde kay ko goni ɓe ganduɗa kañum goni transporteur en omo ganduɗa kañum woni biyeteɗo Pape Gueye kam e omo ganduɗa kañum woni Abouloum wondude e Modou Diop ɓeɗo ɗon nene ko pammini yimɓe walla ni nene garta e ɗen ɗon caɗele ganduɗa kay guuri ɗum e ko yowiti on ɗon fannu ganduɗa kay e ko wiide mabɓe noon wonde kay ɗo ɓe kawruno e ɓen ɓe ganduɗa kañumen goni e jihadiyankoɓe wajiɓe mbiɓe tan ko so tawi on dirti tan min pella on ɗum noon ina tawe jande nde kamɓe musidɓe jihadiyankoɓe ɓe gartinne konnguli ɓen ɗon nana garta ina pammini yimɓe ɗen ɗon gueɗe ganduɗa kay ko kantorinɗe guuli ɗum e ko yewti on ɗon fannu jande arti e caggal nde ganduɗa kay kañum woni ko wiyete ko systéme informatique mo trésor ganduɗa kañum woni en panne walla ni ko waɗa ko wiyete ko piraté ɓe kolliti kay oɗo saaha joni hewɓe ɓe ganduɗa kay kañum woni gollotoɓe cuwa taw heɓ jobdele mumen honno wiiri kamɓe musidmen jeydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde l'observateur jayde guendirde nde Le Soleil kañum woɗɗi ɗum koko woɗɗi ɓe ganduɗa kañum goni yummon kam e baban galleji en e oɗo saaha joni ko yewti ala haali leyƴe julde taske musidmen jeydiyankoɓe noon ɓe garti hen ɓe kolliti kay wonande ko ganduɗa kay ko ina tolni e ɗin ɗon leyyaji oɗo saaha kay ne teske e nder leydi ndi ɓe kolliti noon ko ina tolni 584 418 jawdi ko leyye jawdi leyye ko ɗum kay woni ko waɗa enregistré woni tan ko teska ɗo ete nder leydi ndi ɓe kolliti noon wonde kay ɓe ganduɗa kañumen goni aynaɓe wiyete hani e yewɓe ɗen ɗon jawɗele kañum kay goytima laamu ngu wonande kay ko teska hen ko guyka ɗen ɗon jawɗele honno wiiri kam musidmen jeydiyankoɓe jani arti e hoorejo leydi ndi Bassirou Diomaye Diakhar Faye janoɗo toon to Louga e to Guewol kolliti kay wonande kanko hoorejo leydi ndi o heeɓi yiidude omo ganduɗa kañum woni khalifa mo famille oumarienne omo ganduɗa kañum woni ceerno Mountaga omo ganduɗa kañum woni ceerno Bachir Tall honno wiiri kam musidmen jaydiyankoɓe ganduɗa kay kamɓe goni e jayde wiyetede e jayde ganduɗa kañum woni jayde guendire nde Le Soleil ƴeewoyen jayde coftal ɓalliɗe jayde ganduɗa kañum woni Rewmi Sport kamɓe noon ɓe garti ko e Bayern Munich caggal nde woni champion ɓe mbi ko Nicolas Jackson mo ganduɗa kay kañum woni pettowo kippuguendeji mo leydi Sénégal taw noon ko pettowo on ɗon kippo mo leydi Allemagne mo ganduɗa kay kañum woni Bayern Munich ko kañum kay waɗi mbayni ko muɗum e on ɗon club ɗum ko caggal nde ɓe goni champion toon to leydi Allemagne honno wiiri ko musidɓe jeydiyankoɓe ɓe garti e CAN U17 mo ganduɗa kay leydi Sénégal ñalawma hanki o heeɓi fartange folde leydi Ghana kamɓe noon ɓe batti relancé ko yewti e ngel ɗon kawguel bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiɓe heeɗiɓe daraɓe Ayaw Pindi TV e gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo woni komin kemno roguinolade ko siifa e kele gadan yoga e jayndeji leydi Sénégal aadi meɗen e rubinde jayndeji wonata ko janggo soko weeli keno ɗo e nden min ɗo jokke ɗoftade kam e rewnade programme uji Pindi TV woɗi jejjite wadde abonné commenté kam e partagé Allah jarama on jarama